Ari senngo ley muuɗum ko hino ɓanngina fii ko ɓuraa yiɗeede e inɗe ɗen faade e Allaahu tedduɗo mawɗo o. Ɗum ɗoo tinndini wonde inɗe ɗen no ɓurdi. Inɗe ɗen hiɗe ɓurdi. Ko ɗum waɗi si tawii hino woodi ɓuraaɗe yiɗeede e Allaahu tabaaraka wa ta'aala, no woodi yiɗaaɗe e Allaahu, ka Allaahu, no woodi ɓuraaɗe yiɗeede, no woodi añaaɗe ka Allaahu tabaaraka wa ta'aala, no woodi ɓuraaɗe añeede ka Allaahu tabaaraka wa ta'aala, no yiireten e ɗee ɗoo dame. Imaamu on rahimahullahu himo hikkindiri ɗoo ko yehi e dame 20, si ɓuraali, ɗum ɗoo fof ko yowitii ko fii ɗee ɗoo inɗe. Tinndinii hittugol fii ɗee ɗoo inɗe. Ko an non no wi'irɗen e ndee, inɗe ɗen hiɗe mari tinndinoore moolanaande. Hiɗe mari kadi batte moolanaaɗo e yimɓe ɓee. Misal, si tawii neɗɗo no innee Abdullah, Abdurrahman, Muhammad, Ibrahim, e ko nanndi hen, si tawii himo anndi ma'anaa ɗee ɗoo inɗe, maa himo anndi innanooɓe ɗee ɗoo inɗe, ɗum ɗon no mari batte moolanaaɗo e makko. Abdullahi misal, hiɗen anndi firo mum ngon, ko maccuɗo Allaahu tabaaraka wa ta'aala. Neɗɗo on si mo noddeede nden innde, kala nde hakkil makko arti e innde nde o innaa nden e ma'anaa mayre on, ɗum ɗon yiilay hakkil makko kin e yo wattan hilla, yo ndaari nde innde nde o innaa, yo taskii ma'anaa nde ɗoo innde. Si tawii innaaɗo nde ɗoo innde no gollugol golleeji kaariiji e kaariiji e kaariiji no feppondiri e makko, e ko nanndi hen. Si tawii innde makko misal ko Ibraahiima misal, ko hombo woni attaaɗo inneede nde ɗoo innde? Ko hombo woni mo innitiraa on? An non no gasa kanko ko soro makko maa ko maama soro makko. Kono si pooɗaama haa yiltitaama haa a taway ɗen ɗon inɗe fow, ɓen ɗon innaaɓe ɗum ɗon fow, ko honto woni ko attii? Ko hombo woni attaaɗo inneede nden ɗon innde? Ko Annabi Ibraahiima alayhi salaatu wassalaam, Khaliilur Rahmaan. Idan, ko ɗum waɗi, si tawii ngal ɗoo damal ko damal moolanaangal nii, ngal neɗɗanke haani wattande hilla e muuɗum, tentii si tawii wonii Allaahu tabaaraka wa taala no arsukude mo geɗal ɓe, o wattana hilla ko moolanaa e ko innde honde o innata geɗal ɓe makko ɓen. Ko innde honde o innata geɗal ɓe makko ɓen. Si ar arde faljere yani e mum, an non hay gooto yiɗataa fewtinde e ɓiɗɗo mum on ko tawata ko huunde nde moƴƴaa, ko huunde nde haanaa. Kono faljere no waɗa. Tigi inna ɓiɗɗo makko on innde wo innde. Sabu e sababuuji. Sabu ñemmbingol yimɓe. Sabu kuulalji bonɗi. Salan no woodi woɓɓe goo tawa ɓe innee gooki. Woɓɓe goo no innee inɗe, tawa so a ndaarii inɗe ɗen, masalan, woɓɓe goo innee Hocca. So a ndaarii no ɗum ɗo ka asili, ɗum ɗon no iwri menen tele wano ka amen to fayda. A taway no hulɓinii haa feƴƴiti. O an non si tawii neɗɗo o heewaaka wurdeede, ko no mi nanirta hiɓe wi'a hay on tigi yi'ayno ɗum ɗon. Ko ƴettugol boobo on ñande o innetee naɓa wallinoya mo ka sera hoggo. Goɗɗo iwtira ka iwtiri e haldigal, ko huunde haldaande, huunde eɓɓanaande. Ƴetta boobo on, adda inna hoccii boobo. Hayda ɓe yaltina nden ɗon jammoore e hoore makko. Kuulal ngal e sifa ɗum ɗon ko fii yo boobo on wuuru. Hay non ɗum ɗon wurnataa goɗɗo. Idan inɗe buy no wooditaa ko sifa ɗin kuulalji, ko tawata no tuusi aqiida, no meemi aqiida neɗɗanke on, no meemi finde neɗɗanke on ka tawhiid. Idan, e ko nandi hen, e ko nandi hen, kono sikki alaa ɗum fof ko faljereeji. Haray si goɗɗo tawii ɗum e hoore mum, ino newnanaa sansugol innde nden kañum tigi, no wi'irɗen e nde. Si tawi woni ben on, hakkil makko arti, tawi ko o faamaano kon o faami, ɓiɗɗo makko on hewtaali sansangol hoore mum, o waawi sansude. Hein? O ƴetti sonnaajo, tawi mo jogii sifa ɗen inɗe, mo waawi sansude. Tippude e haldigal maɓɓe, ara wonaa tigi, ara hikma. E ko nandi hen. Ɗee ɗoo dame ɗoo, yen yaltu e majji, hara en faami ɗum ɗon fof, inchallah. Si tawi ɓayle ko ɗum ɗon haani, ko wonde janngande, ko fii ko labtaani, ko labtaani wonde yahude ɗon. Ɗoo ko labtaani on ni. Hein? Naam. Qala rahimahullah, babu ahabbil asma'i ila Allahi azza wa jalla. Ko ɓura yiɗeede kon e inɗe ɗen faade ka Allahu tabaraka wa ta'ala. Wiɗen ɗum ɗo tindini wonde inɗe ɗen no ɓurdi. Ɗe ɓurdi. Ko honɗum ɓurdindinta inɗe? Moƴƴugol ngol e anngal moƴƴugol ngol. Ko ɓurdindinta inɗe ko ma'ana ko ɗe mofti kon. Ma'ana ko ɗe mofti kon, ko ɗum ɓurdindinta ɗe. Masalan, ko fii honɗum taganaɗen, ko fii rewgol Allah tabaraka wa ta'ala. Ko ɗum waɗi alaa ko moƴƴiri wa innde maccinɗiniraande Allahu tabaraka wa ta'ala. Abdullah. Ɗum noon ko ɗum woni hadafu tagegol meɗen. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Naam, ko ɗum woni ko ɓuri mawnude e mantoore ko Allahu mantiri Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wa annahu lamma qama Abdullah. E ko nandi hen. Idan, sabu ma'ana ko inɗe ɗen mofti kon, ɗum ɗon no tawa e ko hino ɓurdindina inɗe ɗe. Naam. Qala rahimahullah, haddathana Muhammad bun Yusuf, qala haddathana Ahmad, qala haddathana Hisham bun Sa'id, qala akhbarana Muhammad bun Muhajir, qala haddathani Aqil bun Shabib, an Abi Wahab, wa kanat lahu suhba. Wa kanat lahu, laatanino mo kanko Abi Wahab suhba. Bi maana wondugol e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Laatanino mo suhba, bi maana wondugol e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. An innabi sallallahu alayhi wa sallam, on eggi yewten nden immorde e Annabiijo on sallallahu alayhi wa sallam. Qaala, Annabaajo on maaki sallallahu alayhi wa sallam, tasammaw, inne, inne bi maana geɗalɓe mon ɓen, bi asma'il anbiya, inɗe annabaaɓe ɓe. Inne inɗe annabaaɓe ɓe. Wa ahabbul asma'i ila Allahi, ko ɓura yiɗeede e inɗe ɗen fow ka Allahu tabaraka wa ta'ala, Abdullah wa Abdurrahman. Wa asdaquha, ko ɓuri goongude e inɗe ɗen fow ka Allahu tabaraka wa ta'ala, ko ɓuri goongude e inɗe ɗen, Harithun wa Hammam. Harithun ko nde ɗo innde, wa Hammam e nde ɗo innde. Wa aqbahuha, ko ɓuri kaanude e inɗe ɗen fow, Harbun ko nde ɗo innde, wa Murra e nde ɗo innde. Oɗo hadis himo mofti yoga e geɓe. Geɓal aranal ngal, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, inne inɗe annabaaɓe ɓe. Ɗum ɗon tindini sellugol e dagagol innitorgol maa innugol geɗalɓe muuɗum inɗe annabaaɓe ɓe. Naam. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Inna lillahi. Jooni enen hiɗen waawi yahude, kono jooni meɗen e darsu, si mi gayni mi noddete. Ya. Waɗen ɗum. Tindini sellugol innugol ɓiɓɓe muuɗum inɗe annabaaɓe ɓe. Ko ɗum waɗi eɗen geli Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no tawa e geɗalɓe maɓɓe mo ɓe inni Ibrahim. Ɓay woni o jibinaama kiikiiɗe, ɓe fottidi e sahaaba en e julde subaka nden ka juulirde, ɓe maakani ɓe, "Allahu arsikii lan geɗal, mi innitirii mo ben an Ibrahim." Geɗal maɓɓe wi'eteeɗo Ibrahima on, ko non wonnoo fiyaake on ko feƴƴiri. Kamɓe tigi ɓe inni, ɓe innitiri ben maɓɓe Ibrahim, alayhi salatu wassalam. Ɗum no ɗuuɗi, ɗum no ɗuuɗi. Ibrahim, Salih, Ilyas, Yunus, Yusuf. Inɗe annabaaɓe ɓen hiɗen anndi ɗe. Telen wano inɗe 25, Allahu tabaraka wa taala no janti immorde e inɗe annabaaɓe ɓen ka Qur'an. Annabaaɓe ɓen e nelaaɓe ɓen hiɓe ɗuuɗi, anndaa limoore maɓɓe si wonaa Allahu tabaraka wa taala. Allahu no innitani en telen wano 25 ka nder Qur'anul Karim. Idan ɗum ɗo tindini sellugol e dagagol innugol geɗalɓe muuɗum maa innitorgol inɗe annabaaɓe ɓe. Ɗimmun ɗum, ɓe maaki, "Wa ahabbul asma'i ila Allahi", ko ɓura yiɗeede inɗe ɗen fof faade e Allahu tabaraka wa ta'ala, Abdullah wa Abdurrahman. Ko ɗee ɗoo inɗe. Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Majid, Abdul Aziz, Abdul Karim. Maanaa ko tata ɗoo no mofti maccinɗinirgol neɗɗo on Allahu tabaraka wa ta'ala. Ɗee ɗoo ɓura yiɗeede e inɗe ɗen fof ka Allahu tabaraka wa ta'ala. Nde wonnoo ko tagira ɗen enen jiyaaɓe ɓen, enen tagoore nden, ko fii rewgol Allah tabaraka wa ta'ala. No on tigi ɓattori e wonugol maccuɗo Allahu o, maccinɗinagol Allahu tabaraka wa ta'ala o, ko non ɓuri moƴƴirande mo kanko jiyaaɗo on. Idan, ɗum ɗoo tindini wonde inɗe ɗen no ɓurdi moƴƴude, hiɗe ɓurdi yiɗeede ka Allahu tabaraka wa ta'ala, wi'uɗen sabu ɓurdugol ma'ana, mawnugol ma'ana ko inɗe ɗen mofti ko. Naam. Ɓaawo ɗum ɓe maaki, "Wa asdaquha", ko ɓuri goongude e inɗe ɗen, Haarithun wa Hammam. Haarith ko ndee ɗoo innde, wa Hammam e ndee ɗoo innde. Wonande faamuɗon ko wiyetee ko ma'ana lugha. Ko honno woni ma'ana Haarith ka lugha? Ha? Ko hombo nani wowluɓe ɓen ko wowli? Ha? Rerɗuɗo. Haris, bi ma'ana harsu ko remugol. Wa yuhlikal harsa wan nasl. Haris, maana ko kalima moftuɗo faggitagol. Faggitagol. Neɗɗanke o wonata e ɓaawo faggitagol. Bi maana kippugol no o wuurira. Kippande dagiinde, kippande sellunde, nde ko wi'etee kon, nde sakkotaako mo e ko o tagaa kon fii muuɗum. Non ko ma'ana on woni ko ndaara. Neɗɗanke ko wonɗo faggitaade, ko faggitotoo ɗum, ko haanu ɗum faggitagol. Hammaam, hanaa ko heewuɗo wondugol e himme. Heewuɗo wonɗo, ka yiɗaa mo jogii faaleeji. Neɗɗanke waawataa wonde e ɓaawo faaleeji, e ɓaawo eɓɓooreeji, e ɓaawo himmeeji, no faalaa ɗum ɗo e moƴƴereeji aduna, no faalaa ɗum ɗo e moƴƴereeji aakhira. Tan ɗum ɗo ko ma'ana on woni ko aynitaa. Wa aqbahuha, ko ɓuri kaanude e inɗe ɗen, Harbun. Anndi ko wiyetee Harb? Harb. Ara yeeso gaa ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam sansi inɗe. Wano Sayyidina Aliya, ɓay o jibinanaama Sayyidina Alhasan, o ari ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo inni, boobo on addaama ka maɓɓe, maa Nelaaɗo yehi ka maɓɓe, Nelaaɗo inni, "Addee boobo an on, addee ɓiɗɗo an on, ko honno wi'uɗon mo?" Sayyidina Aliya inni, "Ko mi inni mo Harb." Nelaaɗo maaki, "Laa, innde makko ko Hasan." Husayni ɓay jibinaama wano non. Muhassin ɓaawo jibinaama wano non. Ɓe fow maɓɓe, Ali radiyallahu anhu inni ɓe Harb, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam sansi innde ɗen, inni ɓe, oɗa Hasan, oɗa Husayn, oɗa Muhsin ma Muhassin. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam sansi ɗen ɗon innde fow immorde e Harb. Harb ko gere. Neɗɗanke gere moƴƴanaa yimɓe. Hawre moƴƴanaa yimɓe. Idan, ko ɗum waɗi nden ko innde nde labaaka, ko innde kaanunde. Wa Murra, wa Murra, e nde ɗo innde. Kono wiyetee Murr. Murr ko huunde haaɗunde. Huunde haaɗunde. Idan, ɗum ɗo kadi neɗɗanke ko huunde welnde, huunde lewñunde, huunde welnde, welngol ngol lorrataa. Ko ɗum woni ko moƴƴani neɗɗanke. Amma ko nde ɗo innde Murra, nde ko innde kaanunde. Ko ɗum waɗi neɗɗo haanaa innude ɓiɗɗo mum sifa ɗee ɗo inɗe. Mo tawdi hoore mum e sifa ɗee ɗo inɗe, no haanani mo, no moƴƴani mo ka o sansa ɗe. No moƴƴani mo ka o sansa ɗe. Naam. Qala rahimahullah, haddathana Sadaqa, qala haddathana Ibnu Uyayna, qala haddathana Ibnul Munkadir, ko ɗum woni toon. An Jabir radiyallahu anhu, qala, o maaki, wulida, jibinanano, li rajulin, gorko, minna, immorde amen, gulamun, paykun, fa sammahu, o inni paykun kun Alqasim, o inni paykun kun Alqasim. Qulna, men wi'i, fa qulna, men wi'i, la nukannika Abal Qasim, wala karamata, men jammataama nde ɗo jammoore. Abal Qasim, karama. Fa ukhbira annabiyyu, annabaajo on humpida, sallallahu alaihi wasallam, fa qala, annabaajo on maaki, sammi ibnaka, innu ɓiɗɗo ma on Abdarrahman. Nde ɗo innde. Innu mo Abdurrahman. Naam. Ɗo fof tindini sansugol, sellugol, sansugol innde. Sabu kuulal labaangal, sabu kuulal sellungal. Qala rahimahullah, babu damal tahwilil ismi ilal ismi. Sansugol innde nden naɓa nde e innde go'o. Sansugol innde nden naɓa nde e innde go'o. Ɓaawo o jantanaade en wonde ko faamini wonde no woodi inɗe yiɗaaɗe, no woodi inɗe ɗe yiɗaaka. Jooni non, si arde, on tigi tawi himo inna innde nde yiɗaaka, maa innde nde moƴƴa, maa innde bonde, maa innde kaanunde, sabu moftugol mayre ma'ana kaanuɗo, maa sabu moftugol mayre ma'ana wonduɗo e mantugol hoore mum. Ko an non, ma'ana on no wona labaaɗo. Ma'ana on no wona labaaɗo, sa wattani hilla e taraajimuuji arayɗi yeeso ɗo ɗin, inɗe goo ma'ana on no labaa. Kono ma'ana on o feppondiraa e neɗɗanke. Amma himo mofti mantugol hoore mum. Maa himo mofti ma'ana mo feppondiraa e neɗɗanke. Ɗo fof no adda sabu sansugol innde nden. Ko ɗum waɗi o maaki baabu tahwilil ismi ilal ismi. Sansugol innde nden naɓa nde faade e innde go'o. Sabu e sababuuji. قال رحمه الله: حدثنا سعيد بن أبي مريم، قال حدثنا أبو غسان، قال حدثني أبو حازم عن سهل، قال، o ɗo wi, أتي، addano, بالمنذر بن أبي أسيد، بالمنذر، o ɗo wiyeteeɗo Munzir bun Abi Usaid, ɓiɗɗo wiyeteeɗo on Abi Usaid, إلى النبي، o addaa ka Annabaajo on, صلى الله عليه وسلم، حين ولد، fewndo o jibinaa. Ɓaawo ni boobo on jibinaama, ɓiɗɗo Abil Usaid, mo Abil Usaid, jibinanaa, ɓaawo o jibineede, o inni mo, o addi mo ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wano sahaaba en woowirnoo addude geɗalɓe muuɗum ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yo Nelaaɗo ƴettu ɓe, yo Nelaaɗo du'ano ɓe, yo Nelaaɗo waɗan ɓe ko wiyetee kon tahniik, barkinorgol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, nde wonnoo ɗum ɗon no sellunoo e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Eɓɓindirtaake non ɗum ɗon, gooto eɓɓindirtaake e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Naam. Fa wada'ahu, Nelaaɗo fawi boobo on, wallini boobo on, ala fakhidhihi, e dow busal maɓɓe ngal. Ɗum ɗo tindini yankinaare Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Wa Abu Usaid, tawi Abu Usaid, ben boobo on, jaalisun, no jooɗi. Falaha nabiyyu, falaha nabiyyu, annabaajo on soholiri, annabaajo on soholiri, bi shay'in, huunde. Amma Nelaaɗo heɓi ko immina ɓe, maa ɓe soholiri dow huunde. Ɓe kippi huunde goo. Ko tata nden ɗon waawataa yaadude e wuundagol boobo penu. Bayna yadayhi, yeeso maɓɓe. Wa amara, ɓe yamiri Abu Usaid, bibnihi, ɓiɗɗo maɓɓe, ɓiɗɗo makko on, fahtumila, o ƴetta, min fakhidhi nabi, immorde e buse annabaajo on, sallallahu alaihi wasallam. Maanaa Nelaaɗo yamiri ben boobo on yo ƴettu boobo on. Ko waɗi non ɓe heɓi ko soholini ɓe. Ɓe heɓi ko ɓe kippi, ko tawata waawataa yaadude e wuundagol boobo o. Naam. Ɗum tigi wattana hilla e sifa ɗum. Si tawi woni a naɓi boobo maa ka goɗɗo, o ƴetti boobo on, o heɓi ko soholini mo, masalan, o heɓi haaju ko immini mo maa ko nandi hen, o inni yaa ƴettu boobo on, no hara ma, hara addaali ella e neɗɗanke on. Enen no heewi ka neɗɗanke gaccinta huunde tawnde yonaa ko gaccini. Ko neɗɗanke ko e wattan hilla e sifa ɗin piiji. On saa'i ɓayti ɗum waɗi, fastafaqa nabiyyu, fastafaqa nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, annabiijo on ɗiwtoy, bi maana hakkil maɓɓe artoy. Anndi ɓe heɓi nanen ko soholini ɓe. Ɓe soholini kon ko soholini ɓe ɗon. Wan non almasqulu, yimɓe usulu ɓen ina almasqulu la yushghal. Almasqulu la yushghal. Neɗɗo si tawi no kippi goɗɗum ngo, na ya fewtin goɗɗum ngo e makko, fewno ka tawata no woodi ko o kippi. Ɓay woni hakkil maɓɓe artoyi, ɓe gaynoyi ko ɓe kippi kon, on saa'i fa qaala, Nelaaɗo maaki, ayna sabi? Honto paykun kun woni? Honto boobo on woni? Fa qaala Abu Usaid, Abu Usaid wi, ɗum woni ben boobo on, galabnaahu, galabnaahu, men nattii mo. Galabnaahu, men yiltitii mo ka suudu, ya Rasulallah. Qaala, Nelaaɗo maaki, masmuhu, ko woni innde makko? Ko woni innde makko nden? Ɗo no tawa e aada yawtuɓe moƴƴuɓe ɓe, lanndagol innde paykoy koy, lanndoo fii ɓeynguure on tigi, lanndoo fii alhaali on tigi, mo mari ɓiɗɗo, o jombi, e ko nanndi hen. Ɗum ɗo ko alhaaliiji tawɗi hino ko mbooka tabutunoo ka hakkunde salafu saalih. Tinndin ɗum toppitagol e toppitagol maɓɓe e fiyakuuji maɓɓe ɗi. Maanaa tinndingol ɓattondiral maɓɓe nun, hoolondirgol maɓɓe, suusindirgol maɓɓe, yiɗindirgol maɓɓe. An non ko ɗum ɗon fof addata sifa ɗii ɗoo piiji. Ɗo tinndini wonde ɗum ɗo no haani hakkunde julɓe ɓe. Qaala Abu Usaydi wi'i fulaan. O wi'i fulaan ko kaariijo. Nani Abu Usayd wi'irno wonde ko fulaan. Maanaa ko innde nde o inni mo nden o nodduno. Kono non innde makko nden jantaaka ɗo. Kono wonaa wonde Abu Usayd wi'ino fulaan. Ko wan non fulaan ko innde. Kono ni maana fulaan? Kaariijo. Ko mbo wiyetee kaariijo? On ala. Ha, o wowlu innde nden, kono nde jantaaka ɗo. Naam. Qaala, Nelaaɗo maaki, laa, o'o. Wonaa nden innde o haanaa wiyeede. Laakin kono ismuhu, innde makko nden, Al-Munzir. Idan ko ɗon Nelaaɗo sansi innde makko nden, Nelaaɗo inni mo Al-Munzir. Innde nde baam makko innunoo mo nden, ɓaawo Nelaaɗo lanndaade haa faama ko innde honde baam makko inni mo, Nelaaɗo maaki, laa, Mawɗo aaden no waawi sansinde mo huunde nde o faandino. Mawɗo makko ka diina maa mawɗo makko ka dambe. E ko nanndi hen. Huunde tawnde no selli. Naam. O wi, "Laa, innde makko nden Al-Munzir, ko nde ɗoo innde." Kono wiyetee, kono ni maana Munzir? Ko waajotooɗo. Ɗo ko tafaa'ul. Ko tafaa'ul. Maanaa ko yelagol. Yo Allaahu okku oo ɗoo ɓiɗɗo ganndal. O okka mo faamu. O okka mo kulol Allah, haa o wona waajotooɗo yimɓe ɓen. "Inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadhiira. Litunzira man kaana hayyan wa yahiqqa alqawlu ala alkaafiriin." Ɗum ɗoo ko tafaa'ul. En yewtii e nde jamaa on no haani wattande illa moƴƴa, kono hawjugol, en janngay on maana yeeso ɗoo, insha Allahu. Hawjugol yimɓe ɓen, hawjugol enen janngooɓe ɓen hannde woni muskila. No sunini hattirde e suningol. Ko ɗum waɗi si tawii fayda no satti haa, no sunini haa, kono fayda e ganndal alaa heɓaade. Ko waɗi noon hawjugol e ngaameelo, e yiɗugol ko wi'etee kon attasadduru, maanaa yiɗugol arde, yiɗugol kereyangol hoore muuɗum ko yaawi, ɗum no wondi e jamaa on. Ɗum ɗon noon ko sakkotoo ɗum moƴƴere haqiiqayankoore nde. Ko sakkotoo ɗum moƴƴere haqiiqayankoore nde. Idan ɗum ɗoo ko tafaa'ul. Naa kala ko nanɗaa ya innu haanaa, ko harmuɗum, ko sirku, ko bid'a, alaa. Laa budda anndaa huunde nden ko noni hukumu mayre on, ko noni ñaawoore mayre on. Laa budda anndaa ɗum si ñaawaande. Al hukmu ala shay'i juz'un min tasawwuri. Laa budda heɓaa suura huunde nden. Anndaa fii huunde nden ka sari'a si waawaa ñaawugol nde. Fa sammaynaahu, men inni mo yawma idin, nden ñande, al munzir. Idan ɗoo, si en faamii ɗoo, en taway Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam sansi innde nden, ɓe itti nde e innde goo, ɓe naɓi nde e innde goo. Tahwilul ism ila al ism. Qala rahimahullah, baabu damal abghadil asma'i ila Allahi azza wa jall. Ko ɓuraa tikkaneede e inɗe ɗen faade e Allahu tabaraka wa ta'ala. Damal ngal fuɗɗorɗen ngal ko ahabbul asma'i ila Allah. Ɗoo abghadul asma'i ila Allah. Ko ɓuraa tikkaneede inɗe ɗen fof ka Allahu tabaraka wa ta'ala. Idan no neɗɗanke on haaniri anndude non inɗe moƴƴe ɗen, inɗe yiɗaaɗe ɗen, inɗe dagiiɗe ɗen, fii yo innu ɗum geɗalɓe makko ɓen, e kala ɓe o fewjata fii mum, ko wano non kadi o haaniri anndude inɗe bonɗe ɗen fii yo pottito ɗe. Naa wonde anndugol moƴƴere nden to anndugol moƴƴere nden ko ɗum woni asli on. Kono anndugol boneeji ɗin kadi ko huunde ɗaɓɓaande, ko waɗi non mo anndaali bone on ko honno o rentorta mo. Kayfa yattaqi man la ya'rifu ma yattaqi? Ko honno reenorta, neɗɗo on reenorta huunde nde o anndaa wonde nden himo haani reenaade e mum? No woniri non newotaako nde gollaa ko a anndaa kon, ko wano non kadi newotaako nde reenoɗaa ko a anndaa kon. Naam. En janngi, alhamdulillahi, ka Fadlul Islam. Sahaabaajo goo ko wownoo lanndaade Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Kana an-nasu yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khayri wa kuntu as'aluhu ani sharri makhafata an aqa'a fihi." Naam. Qala rahimahullah, haddathana Abul Yaman, qala haddathana Shu'ayb bin Abi Hamza, qala haddathana Abu Zinad, an al-A'raj, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah on maaki, akhnal asma'i, akhnal asma'i, ko ɓuraa tikkaneede inɗe ɗen ɗe foppet majje, ko ɓuri bonde e inɗe ɗen ɗe foppet majje, indallahi, ka Allahu on, rajulun, ko gorko, tasamma, innitiiɗo malikal amlak. Malikal amlak. Lanɗo lamɓe ɓe. Lanɗo lamɓe ɓe. Naam. Ɗo ma'ana ko ma'ana bonɗo, ko bonugol ma'ana on waɗi si tawii innde nde woni innde tikkanaande ka Allah. Na bonugol ma'ana on ko tawde ko nde wonnoo no mofti mawningol hoore mum toonin ka mawni ɗon. Mawningol hoore mum toonin ka mawni ɗon. Malikal amlak, ahkamul hakimin, sayyidu sadat, koohoo koohooɓe ɓen, lanɗo lamɓe ɓen. E ko nannditata e sifa ɗen inɗe. Hinaa non ndee ɗoo innde tun, ko kala ko mofti sifa ndee ɗoo innde. Hay wonaa kadi ka Aarabu tun. Hay ka haalaaji ɗi wonaa Aarabu ɗin, kala innde tawnde no mofti sifa ndee ɗoo innde, en janngi ka Kitaabu Tawhiid. E hadiise mo addi ton on, hinaa akhna o addi, ko akhna'u. Akhna. Naam. Wano karamokoojo goo e karamokooɓe ɓe hadiise o rewi e mum ɓen, o firi mo, o inni no waawi wano wi'ugol saahan saah. Ɗon kalima wonaa kalima arabiya. Ko haala yimɓe Farisi ɓen. Ko haala yimɓe Farisi ɓen woni on saahan saah. Nde wonaa Arab. Kala innde, foti ko innde tawnde ma'ana mum no mari ma'ana ka luga, ma'ana ko innde marnde ma'ana ka Arab, innde arabiya. Anndi inɗe ɗen no woodi, innde goo no woodi ko innde arabiya, innde goo no woodi ko innde ajamiya. Foti innde nden ko innde Arab, maa innde nden wonaa innde Arab. Si tawi tun woni hinde mofti mawningol hoore mum, jonnugol hoore mum sifa e sifaaji Allahu tabaraka wa ta'ala, maa laɓɓingol hoore mum, nden ɗon innde haray innde nden wonaa innde sellunde. Si nde mofti oo ɗoo ma'ana, haray ko innde ɓuraande tikkaneede e innde ɗen ka Allahu tabaraka wa ta'ala. An non jiyangel lo'ungel, towni hoore mum haa inni hoore mum lanɗo lamɓe ɓen. Ko ngol lanɗo lamɓe ɓen si wonaa Allah? Qulillahumma malikal mulk, tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Idan ko Allah woni lanɗo lamɓe ɓen. Kanko woni ahkamul hakimin. E ko nandi hen. Idan haray inɗe ɗen on tigi wattanay hilla e majje, tawa inɗe ɗen ɗe mofta ma'ana tawɗo no tindini mawningol hoore mum ɓuri ka mawni ɗon. Jonnugol hoore mum sifa e sifaaji Allahu tabaraka wa ta'ala. E ko nandi hen. Qala rahimahullah, baabu damal man da'a, on noddirɗo aakhara goɗɗo goo, bi tasghiri ismihi, bi tasghiri, wondude e fanɗingol ismihi, innde makko nden. Faamuɓe ɓen nahaw no anndi ko wiyetee kon tasghir. Ko damal hertingal e dame nahaw ɗen. Tasghir. Fanɗingol. Waɗugol innde nden musaghar. Na'am. Fa, ɗum, Arabu ɓen no mari, si tasghir ari, fanɗingol ari, no mari hadafuuji, no mari ahdaf. Maana fanɗingude yimɓe ɓe huunde miijaande no mawni hollugol nden ko wonaande fus. Fanɗingol huunde nde yimɓe ɓen mawnini. Lo'ingol huunde nde yimɓe ɓen teddini. Jaasingol huunde nde yimɓe ɓen towni fii mum. E ko nandi hen. No ara tasghir, ta wonaa ɗum, wonaa ɗum woni faandaare nden, ta ko yurmeende. Tawa ko yurmeende. Tawa ko neweende. Tawa no waawi ko noone no waawi wona cantinirgol. Ɗum ɗon hino selli. Tasghir no selli si tawi no mofti ma'ana selluɗo. Sella si tawi no mofti ma'ana mo sella. Na'am. Jooni non, goɗɗo no, masalan, ya bunay. Ko non wiyetee bunay? Ko tasghir ibn. Ko ɓinngel. Ɓinngel. Hay ka haala men, si innama ɓinngel, ko honɗum? Enen ka haala men, si innama ɓinngel, ko honɗum? Ko fanɗingol ɓiɗɗo. Ko ɓiɗɗo. O inni ɓinngel, aw ko ɓinngel an. Masalan, si goɗɗo inni oɗo ko ɓinngel an. Ko fanɗingol wi'ugol ko ɓiɗɗo an. Innde nden ko wi'ugol ko ɓiɗɗo an. Woni si o inni oɗo ko ɓinngel an, miññirahun an, e ko nandi hen, no ko fanɗingol. Ɗum ɗo wonaa jaasingol woni ko faandaa. Wonaa hayfingol woni ko faandaa. E ko nandi hen. قال رحمه الله: حدثنا موسى قال حدثنا القاسم بن الفضل عن سعيد بن المهلب An Talq bun Habib. An Talq bun Habib. Oɗo ko taabi'iyankeejo, rahimahullahu, karamokoojo moolanaaɗo, tawanooɗo e heewɓe dewal wi'eteeɓe ɓen Al-Ubbad, ganndo moolanaaɗo, marɗo kalimaaji mawnuɗi, ɗi karamokooɓe ɓen hino nafitora. Qaala, o wi'i, kanko Talq bun Habib, rahimahullah, o wi'i, "Kuntu, mi laatino, ashadda nnaasi, ɓurɗo sattude yimɓe ɓen fop, takdhiban, fennugol, bi shafa'ati, tefoore nde." Khata'u no heɓa goɗɗo. Faamu khata'uyankeejo no heɓa goɗɗo, bal no heɓa janngoowo. O heɓa faamuuji tawɗi ko khata. Khata'u on no wona ka aqida, no wona ka manhaj, no wona ko hinaa ɗum. Ɗo ko huunde hulɓiniinde. Ɗaɓɓoowo ganndal si heɓii khata, tenti ka aqida, no janngude, no yewtirde ganndal, no yewtirde Qur'an, no yewtirde hadis, no yewtirde fiqhu, kono tawa faamuuji mun ɗin ko akhta. Ka manhaju on, himo e khata, amma ka aqida, maa ka manhaj, e ko nanndi en. Ɗum no heɓa neɗɗanke. No heɓa neɗɗanke. Si on tigi wattanaali hilla, ɗum no heɓa mo. Ko huunde hulɓiniinde non, hattirde e hulɓinagol. Ko dansere moolanaaɗo. Si tawi ɗum heɓii aaden, Allah tabaraka wa taala faabaaki mo, waɗi mo lanndotooɗo, tawa kadi ko lanndotooɗo karamokooɓe mawɓe ɓen. Piiji hulɓiniiɗi ɗin, piiji mettuɗi faamude ɗin, piiji lugguɗi ɗin ɗi faamortaa paykun. Ko ɓuri jaalaade kon ɗi faamortaa paykun. Ko ɗum waɗi, no ari e hadis, wonde mofte ɗen seerataa hiɓe e moƴƴere, hiɓe e ɓuttu e moƴƴere, fodde hiɓe ƴettude ganndal ngal, immorde e sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, e immorde e mawɓe maɓɓe ɓen. Ka ɓe watti ƴettude ganndal ngal e fayɓe maɓɓe ɓen, wo ɓe halkoto. Ɗum no ari e musannaf, no gasa musannaf, amma musannaf Ibnu Abi Shayba, amma musannaf Abdurrazzaq, hadise on hino ka musannaf. Ka yimɓe ɓen watti ƴettude ganndal ngal immorde e fayɓe maɓɓe ɓen, wo ɓe halkoto. Wan non, akhta'uuji ko ɓe wondata kon, si wonaa mo Allahu faabi, a tawi no hulɓini. Goɗɗi e majji wonay ka aqida, goɗɗi e majji wonay ka manhaj. Tawa no hulɓini haa feƴƴiti. Malal on tigi ngal ko si tawi o heɓii ko ɗum waɗi paykun, no tawa karamokooɓe yawtuɓe moƴƴuɓe, no tawa e maakuuji maɓɓe wonde no tawa e malal suka. Si o wonii neɗɗo yiɗuɗo diina, ka Allaahu eltana mo karamokoojo sunna mo o wonda e muuɗum. Karamokoojo sunna mo o wonda e muuɗum. Ɗum no tawa e malal suka. O non o faamu mo o faami on ganndal ngal o janngi ngal, o waɗanay ngal mo ko wiyetee kon tahzib. O wesana mo ngal, o laɓɓinana mo ngal. Na'am, himo janngi buy, himo hunjii buy, himo ƴellitii e buy. Kono ɗum ko haanaa ɗum weseede. Piiji buy no ton, guɓe e conndi, ko wiyetee pullo ko tawata kon guɓe e conndi fof no ukkondiri. Ɗum si wesaaka haa nenndi ndin wonta senngo. Guɓe ɗen wonta senngo, ko bone wonoyta si Allah tabaraka wa taala faabaaki. Ko ɗum waɗi Talq bun Habib, kanko e karamokoyaagal makko e ganndal makko, o maaki kanko tigi mo sifaade fii hoore makko. O wi'i hari himo tawa e ɓurɗo sattude yimɓe ɓen fof fennugol honɗum? Fennugol tefoore nde. La, fennugol tefoore nde. Faandaare nden e tefoore nden ɗo, ko tefanegol yimɓe ko wiyetee kon usatul muwahhidin. Julɓe, wootinɗinɓe Allah tabaraka wa ta'ala, yimɓe tawhid, yanuɓe e bakkatuuji njani. Ɗon anndi Khawarij e Mu'tazila, kamɓe hiɓe inni, kamɓe hiɓe riiwi tefoore, hiɓe inni tefoore alaa. Tefanoygol yimɓe faggitiiɓe bakkatuuji njani, fii wota ɓe naatu yiite, maa fii naatuɓe yiite ngen e maɓɓe yo yaltu e maɓɓe, kamɓe ɓe inni ɗum alaa. O waɗi non, eɗen anndi aayeeje no yewti fii heeferɓe ɓen, luttugol maɓɓe ka yiite, wa ma hum minha bi mukhrajin, fama tanfa'uhum shafa'atu Ash-shafi'in. Fama hum minha bi mukhrajin. Sifa ɗen aayeeje hiɗe ɗuuɗi. Ɗen aayeeje ko fii homɓe yewti? Ɗen aayeeje ko yewti ko fii heeferɓe ɓe. Ko fii heeferɓe ɓe. Kala neɗɗo mayɗo e keeferankaaku, o silmaali, o naati lislaam, o maayi e keeferankaaku, ɓen ɗon ko naatayɓe yiite, khalidina fiha. Wa ma hum minha bi mukhrajin. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Ɓen ɗon ko naatayɓe yiite, lutta e majje. Hewtataa ɓe tefoore tefoowo. Kono kala neɗɗo mayɗo ko o julɗo, himo wootinɗini Allah tabaraka wa ta'ala, o maayidaali e sirku mawɗo, yaltinoowo lislaam, o maayidaali e keeferankaaku, o maayidi e tawhiid, tawhiidi on ko fanɗi wo, ko o fanɗi, o luttataa yiite ngen. Hewtay mo tefoore tefooɓe ɓe. Jooni non, Khawarij e ko yaari e faamu maɓɓe, kamɓe ɓe inni laa ɗum alaa, tefoore alaa. Mo faggitike bakkatu mawɗo, ko o keefeero. Idan keefeero, ko naatay ɗum yiite, lutta e majje. Idan hari Talqu bun Habib, ko jogii ɗum fikra. Ko jogii ɗum fikra. Maadaama wonɓe saakutude ɗen ɗon gannde no woodi, kala yanuɗo e junngo maɓɓe, ko ɗum ɓe longinta mo. Defte fii ɗum no winndi no woodi. Karamokooɓe jogiiɓe ɗin fikiraaji no woodi. Kala mo reenaaki, mo Allah tabaraka wa taala yurmaaka, haa o yani e junngo maɓɓe, ko ɗum ɓe jannata mo. Ko ɗum waɗi haa hannde sifa ɓen no woodi. Wonɓe heeforɗinde lamɓe, ɓe feewa, wonɓe heeforɗinde yimɓe, ɗum hiɗen anndi no saakiti hannde. E ko nanndi. Naam, jooni noon Talqu bun Habib, o wi'i o laatino ɓurɗo sattude e yimɓe ɓen fof fennugol tefoore nde. Tefoore nden, faandaare nden e tefoore nden, ko tefangol julɓe mayduɓe e bakkatuuji njani, kono ko ɓe julɓe. Ko ɓe julɓe. Allah tabaraka wa taala yurmini mo kanko Talqu bun Habib. O wi'i, "Fa sa'altu Jabiran." Lanndimi Jabir bun Abdillahi radiyallahu anhu. Oɗo ko tawaaɗo min as-sahaba, bal min fuqaha'i sahaba. Oɗo ko tawaaɗo e faamuɓe ɓen hakkunde sahaba en. Taw ɓen no mari ganndal luggungal hakkunde sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alaihi wasallam. Fa qal, ɓay woni Talq bun Habib ari lanndike Jabir bun Abdillah radiyallahu anhu, no ari hadiise on ka o juuti ko moolana, mo ari ka Musnad Ahmad, ka o juuti ko moolana, kono ɗo ko mahallu shahid on tun imam on addi ɗo rahimahullah. On saa'i o ari o lanndi Jabir. Fa qala Jabir wi, "Ya Tulayq." Innde makko nden ko honno de? Ko Talq. Jabir wi mo, "Ya Tulayq." Tulayq, ɗum ɗo ko honno? Ko tasghir. Ko fanɗingol ni. Naam. Ya Tulayq. Ɗo ko tasghir Talq. Sulaym. E ko nanndi hen. Ɗo ko tasghir. Tan no tawa e ko tindini sellugol, noddirgol goɗɗo, fanɗingol innde makko nden, si tawi ko faandaare moƴƴere, na faandaare bonde, hino dagi, ko waɗi noon Jabir bun Abdillahi wi, "Ya Tulayq." Ɗo ko jannganakuujo makko. No waawi fanɗinde innde jannganakuujo mum, fanɗinde innde ɓiɗɗo mum. Naam. Wone maɓɓe. Ɗum hino dagi. Naam. O wi, "Ya Tulayq, sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, mi nani annabaajo on sallallahu alayhi wa sallam, yaqulu, hiɓe maaka, yakhrujuna minan naari ba'da dukhulin." Mi nani Nelaaɗo no maaka, yakhrujuna, hiɓe yaltoyde kamɓe usatul muwahhidin, bi maana julɓe, gomɗinɓe Allah tabaraka wa ta'ala, faggitiiɓe bakkatuuji mawɗi, maayi e bakkatuuji ɗin tuubaali. Yargol beere, wal iyadu billah, waɗugol jina, ñaamugol riba, wargol wonki ko aldaa e dagingol wargol ki. E ko nanndi hen, immorde e kabaa'iruuji. Mi nani Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaka, yakhrujuna, hiɓe yaltoyde, minan naari, immorde e yiite ngen, ba'da dukhul, ɓaawo naatugol maɓɓe yiite nge. Mo maayidi e bakkatu mawɗo, eɗon anndi aqida on, aqida ahlu sunnati wal jamaa on, ko gootel e piiji jelu? Ha? Ko gootel e piiji ɗiɗi. Ko amma, ha? Allahu yaafanoo mo, hara nanngitiraali mo, naada mo aljanna, yaafanoo mo ɗin boneeji ɗi o bonni, naada mo aljanna, iwde ka fuɗɗoode, maa ɗum nanngitira mo bonnere nde. Si o nanngitirii mo bonnere nde, o naadii mo yiite sabu bonnere nde, ɗon kadi ko gootel e piiji. Ko amma Allahu arsika mo ko tefana mo, jeejana mo, o yalta ka yiite, atto o letteede embere bonnere nde o bonni nden, atto ɗum ɗon timmude, o yalta, maa ɗum o wona ton haa embere bonnere nde o bonni nden, Allahu yaltina mo ka yiite, naada mo ka aljanna. Kono o luttataa ka yiite, maadaama o maayi ko o julɗo, o luttataa yiite. Wiyeede non o maayi ko o julɗo, ko si tawi o maayi e lislaamu, o maayidaali e geɓal yaltinayngal goɗɗo e lislaamu. Si tawi himo wondi e sirku yaltinoowo lislaamu, mo wondi e sirku yaltinoowo lislaamu, on ɗon o maayaali ko o julɗo. O maayi ko o keefeero, hay si mo juulde. Naam. Ko ɗum waɗi Jaabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu maaki, mi nani Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaka. O wi mi nani, o wiyaali Nelaaɗo maaki, o wi mi nani, sami'tu. Hadiise on ka timmi ɗon, ɓay Talq bun Habib jannganii mo aayeeje yewtuɗe ɗen fii luttugol heeferɓe ɓen ka yiite. Wa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, wa ma hum minha bi mukhrajin. Khalidina fiha. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin. Hatta na, o woni himo soggana mo aayeeje yewtuɗe ɗen fii luttugol heeferɓe ɓen ka yiite. Hannde ko non, kenen ɓe jannga aayeeje, ɓe jannga hadiisaaji. Kono ko janngugol ko faama, jillondirana ɗum hakkunde aayeeje yewtuɗe fii heeferɓe ɓen e aayeeje yewtuɗe ɗen fii julɓe gomɗinɓe, mayɓe ɓen e lislaam. E hadiisaaji yewtuɗi fii heeferɓe ɓen, e hadiisaaji yewtuɗi fii julɓe mayduɓe e bakkatuuji ɗi. Taa senndindiraa ɗum. On saa'i ɓay o jokkindiri ɗum, o janngi, o janngi. Jaabir ibn Abdullahi heɗiti. Haa Jaabir ibn Abdullahi lanndii mo on saa'i. O wi'i, "A sikku hiɗa faami ɗee aayeeje ɗe jannguɗaa ɓurimmi? A sikku hiɗa faami ɗii hadiisaaji ɗi jannguɗaa ɓurimmi?" On saa'i Talq bun Habib wi'i, "O'o." On saa'i o jogitii noppi makko ɗin, o sappii noppi makko ɗin, kanko Jaabir ibn Abdullahi. O inni yo ɗi wonu pahuɗuɗi. Si tawi ko ko mi won ma yewtude ɗo, mi naniraali ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Idan ko ɗo woni muskila o. Janngugol aayeeje ɗen no weli fii. Ɓan non Qur'aana hino e junngo yimɓe ɓe fop. Fow no janngude. Hay heeferɓe ɓen no janngude nde. Janngugol ngol ɗum ka janngetee no saɗi. Jannooɓe no saɗi. Ɗum saɗa. Ɗuuɗi hunjiiɓe tawa hiɓe waawa ma yeetaade ko alifuuji jelu woni e Qur'aana. Ɗum no woodi. Ko hamsaaji jelu woni e Qur'aana. Ɗum no woodi. Kono he, muraadu ndun ko honto? Ko faamugol ko ko woni janngude. Fama li haula'i alqawmi la yakaduna yafqahuna haditha. Falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqqahu fi ddin. Man yuridillahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddin. Oo ɗoo fiqhu, ko ɗum woni ko wiyetee ɗon, ko ɗum woni wowru ndun ka woni yiltondirde ɗon. Si faamu heɓike, alhamdulillah, hay si ganndal ngal ɗuuɗaa, si faamu heɓike, haray ko ɗaɓɓaa kon heɓike. Si faamu heɓaaki, haray ko masiibo, yo Allahu tabaraka wa taala dandu en. Tenti yewtinoyɓe ngal ɗoo ganndal, yewtinoyɓe Qur'aana e hadiisa. Idan ko ɗum waɗi, o Jaabir wi'i, "Wa nahnu, menen, naqra'u, meɗen janngude, alladhi, nden huunde, taqra'u, nde wonɗaa janngude." Ɗum ɗo tindini wonde Talqu bun Habibi jannganii mo aayeeje. O wi'i, "Meɗen janngude menen kadi kon ko wonɗaa janngude. Ɗen aayeeje ɗe wonɗaa janngude. Wa ma hum minha bi mukhrajin. Wa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Menen kadi meɗen janngude ɗe." Kaa karamoko on mawɓe ɓen alaa janngude ɗen. Fayɓe ko woni ƴettude ɗo kon taƴira. Wowla ko faala. Hiɓe sikka karamokooɓe mawɓe ɓen alaa janngude ɗen aayeeje. Hiɓe sikka karamokooɓe mawɓe ɓen alaa janngude ɗin hadiisaaji. Idan fuɗɗotooɗo janngude koye wattan hilla ko moolana. Na yo on tigi hendo aaya, maa hendo hadiise, nannga dallinorgol on ɗon e hoore masalaaji mawɗi. Karamokooɓe mawɓe no jooɗi. Maa karamokooɓe mawɓe ɓen yewta masala, jannga kañum aaya maa hadiise, lunndora ɗum ɗon ko karamokooɓe mawɓe yewti kon. A sikkay karamokoojo on anndaa on aaya ɗon, maa anndaa on hadiise ɗon. Ɗum ko muskila. Ko ɗum waɗi Jaabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu maaki, "Wa nahnu naqra'u alladhi taqra'u." Menen, ɓe maana menen sahaabaaɓe, ɓay Talqu bun Habib wonaa sahaabaajo. Kaa ko sahaabaajo. Ko taabi'iyankeejo. O wi'i menen, bi maana menen sahaabaaɓe ɓen, meɗen janngude kon ko wonɗaa janngude. Bal ko honto ko taabi'iina en wonnoo janngude iwri hewti ɓe? Naa e sahaabaaɓe ɓen. Idan haray oɗo, ndee ɗoo yewtere no mofti maana moolanaaɗo, kono mahallu shahidi on ɗon ko ka Jaabiru inni ɗo, ya Tulayq. Qala rahimahullah, hattinen ɗon, bab yudu ar-rajulu bi ahabbil asma'i ilayhi. Ɗo kadi ko needi moolanaandi ni. Yudu ar-rajulu, neɗɗo on hino noddireede, ma neɗɗo on yo noddire, bi ahabbil asma'i, ko ɓuraaɗo yiɗeede e inɗe ɗen, ilayhi, faade e makko. Ɗo kadi ko needi ndi neɗɗanke julɗo haani ne'orde. Si tawi neɗɗo no jogii inɗe buy, maa no jamma jammooreeji buy, hino tawaa e ko ɓuri moƴƴude, no tawaa e needi, yaa noddir mo innde ɓuraande yiɗeede nden e makko. Kenen neɗɗo no noddiree inɗe goo, maa jammooje goo, taa o yiɗaa ɗe. Kenen woɓɓe goo woɗi feññina inna wata on noddiran huunde kaari. Amma huunde nde o jammanoo fewndo paykuyyaagal, maa fewndo atto anndude, o annda nde moƴƴaa, maa tawa himo innetenoo innde, o sansa nde, sabu yi'ugol ella e mayre. Taa woɓɓe goo wowtiino noddirgol mo nden innde. O yeetoo ɓe, awa gila hannde wata on noddiran innde kaariire, maa wata on noddiran jammoore kaariire. Na, haray no tawaa e needi ndin, yaa noddir ɗimmo maa on innde ɓuraande yiɗeede nden e makko. Ɗen nganndi no adda hawre hakkunde yimɓe, fii goɗɗo no noddiri goɗɗo innde nde o yiɗaa. Ɗum adda hawre hakkunde maɓɓe. Haray ko hombo tooñi e on alhaali ɗo? Ko noddirɗo mo non innde nde o yiɗaa. Naam. Ko ɗum waɗi, qala rahimahullah, haddathana Muhammad bun Abi Bakr al-Muqaddami, qala haddathana Muhammad bun Uthman al-Qurashi, qala haddathana Zayyal bun Ubayd bun Hanzala, qala, on ɗo wi, haddathani jaddi Hanzala bun Hizyam, qal, kana an-nabiyyu, laatino annabaajo on, sallallahu alaihi wasallam, yu'jibuhu, no welaynoo mo, an yudu'a ar-rajulu, nde neɗɗo on noddirtee, maa nde gorko on noddirtee, bi ahabbi asma'ihi, ɓuraaɗum yiɗeede e inɗe makko ɗen, ilayhi, faade e makko, wa ahabba kunaahu, e ɓuraaɗum yiɗeede e jammooje makko ɗe. Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, ɗum no welaynoo ɓe. Yo neɗɗo noddire innde ɓuraande yiɗeende nden e makko, e jammoore ɓuraande yiɗeede nden e makko. Non, ko needi ni, yo Allah tabaraka wa taala faamin en faamuuji selluɗi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ara en humpitike ɗo sonnaajo mo Moodi Usmaani Oodi resunoo.